You put at that. Yeah, and it okay with that. Yeah, but my dead day, when I did by my dead that. Peminganya mana tapi? Oh, Yeah. jangan gak dari halau yang lemun nama. Oh, sanju. Ni lo ya. Oh, Makiro. yang jangan. Jawab. Alam. Alam. Jawab. Nah. Ba ho bamban. Oh, yo tahu itu tak. Bamaten. Ambo ya mana na atanya ni. Ano? Kesa kita. Mana? Ayo tak. Iya. Mana yang jawab? Mana yang jangan? Di ere tampere pun dele jalan. Tampere kan mana? Jawab mana? Jam. Kira ana raw. Kare le defa. Ano defa? Jadi apa defa? Cure bangnya. Cura. Min ko cura pare kam no welane. Wi are afofa. Ko ni la. Bore. Ko go ina wala ona. Konan de. Mina ma do so dane ra balata. Oh, balaja. No, ngana balata ko mina nanda hono bilo ko bomba. Bombo. Yo, an timi an kam an mina. Indo ko kenya ndaran kawan tu bakko. Hono bi mun ka. Mandari. Ma belo bian no. Ah. Tiara. Do hala. Wana dia capana de me ko ma de kala. Gide ina. An kam kala ko Kam go he. Allahu lam jabe. Kamare ana minana ni. Ko pa da yo. Inshallah. Kami sama do kan nego ora gue. Mari dari kala dein. Itu dari hari. Yo, itu kan tu. Imita Tiara. Ora aku nena ma ko mangane no mi ram. Oko sa. Ara minata dein ara. Ah. Wakil Ya do kam aka ko ngel. Ni ko bi won. Ya orang ngel. Baba lenti. Ora aku mode. Baba lenti me ganda wodi ko bo sey. Ni mi tere ka. Ala ni baba kam. De bel. Ko kam ko. Mama metu no kan minum kan mama ganda minum ka ta mi ya ka sa. Oh, tak panas. Baba ten ke ni na ide baba tin da. Tu ni itu jangan dulu ya. Itu kan. Zaman ojong ke zaman kan. Memang ndo woni tampar. Ah he. Pangaran do. Ah, me ta. Ina hono. E hono jangan. Ido. Ebe mi ena no nge nyale makko tami arake. Ma han me. Mi da biha me ngodi. Ndala me da. Kono ora mus mai nanane. Yo ni ke ba nyale sa Allah fulam do jabi anani. Dum ka gal do. Ay ba jonjon nyale. Ta ko no ngel ni Allah. Ta ko hirande ngedi ko. Mi wi. Ah he. Kono di hono. Ayo. Yo ni yo ba. Bi non. Ha jawlu den set. Ha ko jam tan nata ne. Kono ngam be ngor ambe. E ho goddum hebi mangala mami no dawon mi joddina mi halna. Ah. Joni ko mi yahiroro ndo andu mi yanoro jarga makko kala de balle bandu welani. Ah. Be bi mi am asado be do be sawyambe. Ben kala gari tawi kam do. Be bi no ka gamede gabe gasan. Ah joni non di wodi haaju dimmin no do. Ah ko fi o do non. Ba enen gane o do jaman joni welani. Jande de wana wolde ko non yaari. Hol naaki. Wana worbe be wana rewbe be. Joni ko fi o do be gimminno be bi no be gaga banu men kawri do jarga. Yimɓe mi yehi mi haalda e ɓe nguuri ndi simi yewridi he maɓɓe han aljuma o ɓe gara joni noon ko aljuma o si Allah jaɓi han min gaadodiri ko fi oɗo noon ko gendam mi faala mbo okkire mi faala mbo okkire jamano o laaɓani jogogol cuka e leel pongel ni de jamano laaɓani gokkira ɗum law si Allah artigimama ɗum genda enen ko neɗe yo ayi no mboɓe mantini jiiɗo ɗum yo falta ɗum gokkire lawɗo de seytane folde ena hoole ko ɗum on ɗo anani inni ngale ka biare gel wani goddo han ma fa yade suka ɗum yo ko ɗum tigi konon non ko non batta eyo nde on min tan he feere am he miijo am e dal no ngel do kam janga seeɗa enen kala ganden nafoore jam ganden kon tabbide jande ko adi min ko ɗum wonno miijo am yafoɗama minani ko kalda ko yo yoɓa ewanale wolda anda kam ani mi andi rigi yoɓa min on mi haalnama haalal layel ɓuuɓayel ne'ingel
kawru ngel mi ama yoba ko nimi faala badire yoba ala ko batta bangangel haalallayel gasangel haaluga gubba kaɓɓira joni ɓa joni mi nani e jamanuji e ayo joni gorko e debbo podi gorko du foto tuuba debbo du foto tuuba awanila ɗo galle am ɗo ko min jogui tumba an wodi sabande o ɗo noon si allahu lamɗo jaaɓe si aljuma mbo okkirta ɓaranɓe gari mi rimantaɓe firtata ade anan ɗum no ko ɗum mi falama haalande nana ɗum ananna inna anani awa ko ɗum mi falamami haalande baba en moftiraga hande moftiraga jangani hey arga rewɗo yawno dole jooɗo ina ma haalano yango ko hunde woni jande bolle puyɗere dere negol tanko nan ɗon toon rewɓe ɗi gadere ne worɓe ɗi gaderina janginoɓe e koye mumen boppani sukaɓe rewɓe mbiya kam yaade ko min e jangga laano mbaɗa a ñomima ha an nandi e ɗum hono ma wiide ɗum bik ko windirte ko ni poɗɗa sewde mbiya kam ɗo yaade ko wara mi nantu ɗum de an noon mi haalantani ko hunde oro mi haalantamani ɗo onon ɗo kalda he makko de konngol am firtata mi rimanta goɗɗo te ɓe sawya noppori ne aden o sukama mo kara o bamum ko danna molanaɗo wonno ɓurno fewde jungo o a woniro galle muɗum ɗa kakala ko bamum arti ɓurno fewde jungo o yeehi yo warana oniro diguiɗo tew tan ƴakkaraɗo galle ɗo mbiya kam yaade ko min jangga e mo jande bolle puyɗere ko ha mi nanggama fadam taw mi ara nalda kam he bamma kam e sikki mijo makko fewjere makko nde tan ko woni fewjere ko mo fiɓi yo fiɓɓiɗama ɗum da heddi gonɗo yergu si janggo bimbi si Allah jaɓi jahen to kawma paten jiiɗen he makko yahra suuduro ha mi ara Jam tande. Angko bularan. Yan ngui hana do mudum gonde. Andu mi sarande iyaji. Inde mi ker akde bojodo angaram. Ana andi jobbo metter mudum karade. Hangi do mo noddi me wattu hirande moyno mi ar ha men kaccida men jewta. Men kaccidi ha juuri mboy juma mbo kirani o do. Bimbo aw mo lamdi kam mijo am. Bimbo ay wonno min tan mijo am da no ngel do janga ha seeda. Way en ganda raw nafore jande ha enen kala gande jande ko nafi mboy o ɗiɗi watta sappo o ko madam mboy juma o walla men jalta galle men jalti galle horo men jara ala ɗum men jeehi ni mbodi ɗo siwraɓe am ɓe ɓimo ɗo ba men janggat mboy o jande nde gesa mba nayɗi gesa ma ha ɓe jeehi ɗo ko he galle o bino mi ara balla kam sabi Allah nela ɗum andi ko jiɗa e wodi sabu ala ɗon kam onon ɗiɗo ko hankino hana han mbinom balla kam sabi Allah henela ɗum ko ɗum wonno mijo ala ɗo inna yergo siko oɗo ramɓitinoma han ɓeyɗa ɓe jawriri kam ɓaymi tinano hoko hanki wonno hande ɓe jarano haydula kono noon ɓayɓe jawriri kam oɗo wara huɗo o janggaɗe cogata pogel leccide ok o mo jibinano makko ran goto jobbo mo jiɗa ɗo no o ko min siwraɓe hande woni hakkude amen nde mi haalatama haala konngol ha bomɓe accade mi saabu e jikke minen gaccinirani buy kala ko kaale mo ɗum mo watta si Allah jaɓi an kam gonnima ɗe fettuɗe o ɗo si Allah jaɓi mo jangganni o joɗoyra ko ni mi wimani a wiya kala ko mi winumani inchallah mo joɗoyra ko mi wimani inchallah nonna o kam moƴƴi baɗen feere paɗe bottari mi saginani bamme ari aya cabina kam ɓe nani cabina kam pisade nder o eyo salam assalamu aleykum bandiraɓe Mamadou Iskerta Fuladu assisité dow musikaji Fuladu salamu aleykum moɗon Fuladu Mamadou Isker natte Fuladu ok assalamu aleykum bandiraɓe
Men lorama on gessoy. On debri cuura. Awa yaram. Bawa. Miɗo ma goko gonnoɗo leydi o asiran. Marsi. Asina. Aw, a jaram. Eyo, jaram, taɓe namɓe. Aw, ena. Eyo. Siba. Awa. Fuladu. Emi halanima. Bima mini pombi solta pade amde. Anandi ni pombi lita tikka ambo. Yari kende jode po adainorako. Angoro jada demi anima. Siba. Ha. Jaramu fuladu. Jam tan final. Mawdi. Ala ni be taw taw me on lewa lebde ko benna. Hoko lewa ni taba. Mamin leba jabu yo ba mun okira dum ni. Way. Jabu. Ba ma yakra men dum tawda do. Min taw ko mi ham yana mo wala jab. No bi mi dum. Wala jab be men mal ba moy ni wad. Be ngacce jang ha sen jotti mo 3e seconde mi yamma wolbe wad. Hatuma. Dum ko tuma gesara ndey sare. Ndade dum ko tuma gasara do. Menda. Lara o e men tune. Ala haysa swam ko mombe worbe nayebe lan gondo dum ko laawoni ka nawna lan nabe kolla wana laawol min ko palnomi jehen to jarga ro kalde ne mun dum no gasdo inshallah dum palame dum wana jarga ay enen sukabe hande be generation modon fari dum ittande dubbe ko be wondi do ko dum ne iwa ittande be wondi do ko ay Allahu lamdo jabi iwat okiraka hande okiraka jam enen da jen jango yen si en garti han jehen to jargaro kaldene mun ko firsorako ko dum palame no yaade mi halno nouvelle hey mamadi nouvelle xodum tirin gende jeego assi dikori assi min de mi anda jeebo xoni waddere ni dikori wi no warano ba tawro dum do galle do no mo waddere ha andi ko dum tahi anda na mettami no bere wana sel si jeebo wuddi han min nata na baleje wonno ron debbo danejo ala tan nata min coho galle ron min jaha dum wadi daltuda jangde law an do worbe gorko innayo ano don itisike no ngiwru do dum leyde tuba kobe do an ko niran an hoko ko metti ma ko mi tegani ma an non jangono ni be jangani me ngacca kam mi diko inshallah jule am de ko doro na mi yima yo ko gimi leyde ko naram jango mi ara Tarobe fuladu beno beidi. Kobe kari challal kari nedi. Kobe kari challal kari nedi. Angoro jara demi yanima. Jar amana me kabsara. Umar se sabno. Raube konta. Usia salmino. Ligera. Boron an Joko. Jangan benar. Lebih. Ayo. Bukan. bonon aga haɓɓirima bana win tasina aduna ala foro ko aga haɓɓirima soode siran han ko ɗo o wonta duuɓi sappo o nawoyata ba a jotta kono an kala jotta seeɗa fawda ɓalel ngel paare ko tagiri en ko peji ɗiɗi ko ligguɗen ɓe wende woni aduna aduna ala forare ko ligganogol tawde wembo e ko ɓe mbaɗen ɗum ko noon ligui ko noon e ko no won kala o aduna en gabi maɗe liggan e kono en de an ni won kala dara ñalal ngel gorel foroɗa garɗo an tawa ana jooɗi ɗo piliyam maɗa ɗo walla ɗo basal ɗo hol ko aduna abarake ɓuyde ɗo kono mbiɗani ani waɗano nan yo bimi a wakkilima ɗo bimi orogi Ousmane amen woni noon de ayno makko ɗawri kam ha ɗo kene saare ɗo ha ɗo min baynodiri ha makko le ha o mbo innire mamoɗo e ɗi jabu ha ɗi ɓurora jam to ɓooni ha jam tan ɗowne jam to ɓoona bisimilla wiwere ɓiɓi o eyi mi ɓettonira a fatto ɓiɓi alhamdulillah ɓe mawfulɓe ɓi o e ko ni Allah ɓeɗi yawde noddago neɗɗo won noon ni han taɓɓal takirama
taw mi no wino simi pari do de ligga e mi andiro galle mala to galle am taw mi ma sogluno haaji e karle ko jam haajo ha jam tan ko yoba ma de wido jon joni ka hengala ma hada yoba mari do he jaba jon joni e ko be gado dab ha ko dum bido mi jantuma bismillah bismillah jobbo mi faala ma haalande huunde wono ko fisra ko baɗa ɗum mi faala ɓaga hakkille ma ɗo garsita o he nder ɓanndu maɗa he darano mbawa wondirde he yimɓe ɓe he tagore nde a faami saabu an andi ɗo poɗɗa welde hakkille ko ɓuri ɗon welde hakkille ko ɓuri ɗum ɓimaɓe ɓurno welde hakkille ko ɓuri ɗum ɓimaɓe ɓuri welde hakkille a janggani kaɓiɗa ɓeya ma janggata ana andi ɗo on men jamanu ko jande yonta ngel ɗo e jangga no fewiyel mani mbiɗa e tan ɗum ni ɗo mbaɗa feere jaaha gokkira am jooɗoyo cukal pongel ni heccide mbiya yakka jande mum jaaha jooɗoyo e ɗo yawri ko ni babbuɗa ɗo kala Alassane Al Huseyni ɓe mbima ɗo yo baba menen paala janggude mbiɗa ɓe o ko gesa ma nayi ɗi gesa ma nayi ɗi ha ɓe mbima baba menen ko alluwal ngal école o alluwal ngal école o mbiɗa o ko mbiɗa ko wonta wona mabɓe jibini ma ko an jibini ɓe ɓe boppima ɗo ɓe jaahe ngol lawol leydi ɓe jahano ngola hola ngola assa ɓe ganda a anda hoɓe maayi walla min ɗo mi anda goto anda hoɓe maayi walla ɓe mayani a faami ngel ɗo kala ɗinin ɗo faalama janggude mbiɗa janggata mi faala ɓaga hakkille ma o garsaɗo mo nder ɓandu o ganda koye ko Allah waɗima ɓe yimɓe kalfagol ɓe yimɓe ɓuuri mettude kalfagol nayi saabu ho nagge ho halfima ɗuma ho yakki ha wawa ɓande bara walla jeeya mais neɗɗo a halfima ɗuma ko muñal tan gondirta ɓe yimɓe koɓe mbi ko battade wona ko mbiɗa ko battade ɗum mbi noon mi haalama wona ale are yi fa mi reyiya ale ɓi ha heewi koy heewi tap awa paare ni la heɗam ga mi faala kawrintina pi ko leɗɗa ɗo batta ɗo ma ji ande heƴat ɗo ko wona wonde a andaka ana mi andi mino ma andi enen gandode rigi buy wona seeɗa ɗi wodi ko guerrera ɗo galle maɗa ɗo ɗi wodi ko guerra mine ɗo galle am erdo he ko galle maɗa tegel naka min gallel am ngel ko min halfi ɗum anani mbiyono an neɗɗo gila andima a meeɗaka weede goo basa weede sappo e ɗiɗi goɗi walla sappo e joyyi a haalantake haala haalana iya ayi si Allah jaɓi faare heɗo kam oɗon ɓe ceerno Basiru haalata ceerno Amadou mi heɗo kam hunde oɗon paalama haalande e an ko kewɗa ɗo ligge ko pi a meeɗi kam wallude ɗo galle am to sangal tawa mino ɗo erra heɗogal balla ay miɗo wira mi anda hoɗo ta daƴa mettere ma karande ana miɗo wiya yaade hoɗo ɗi manna ɗo yande ana miɗo leɓana yaade ɗi mi ala wawi kam halfade ɗo galle am ana liggo liggare ngel ma gallel ñolele ala yo ko ano lora hono jabu jabu wori ko jam ko jabu arga wona ko leɓata ko wona ko min joni jakkoɗon ni innende hoko baɗɗon an hanki mi haalnama ɗo haala a feewel mani no baddere he ngel men ɓinguel ha mo jooɗo ɓa jamma no welani joni mi haalnama ɗum ɗo a feewel mani ala ko batta mi heɓani julde fajar gimmoɗa mi yahat tan lawroɗa toppe maɗa ɗe ɓaga ngel ma ɓinguel jaaha heeɗi beddaji gorol he gorol kalnoyan to aduna o pi wolde ma min no yakka ɓiɗo am mimi haalna hay goto si wona ka o paare han e ko on noon woni pi on mo ganduɗa ɗi wondi ɗemgal muɗum ngal gongal ɗingal bakki gongal ngal ɗingal yaaɓe ɗin ɗamɓamo lebbi kalnoya on paare on tuma on natana kam gorol he gorol haalna yimɓeɓe woldema galle am o fusi hey ko hunde oro mi haalantamani ɗiɗi gonɗon onon ɗiɗo daron aljuma o mbo jooɗoyo mo jooɗoyta ko yandi bagas o moɗon ko ɓago ndewon ɗo ɗum tan mi haalanta on ala ɗo wayno ɓi daña kam ɗa jena ɗo tindel gorol onon ganduɗo waji goro waɗino e rewɓe muɗum taroɓe mo wari feere debbo e rewɓe taroɓe mo ɗaɓɓe buuɗo en taroy goro yo goro mo itti buuɗel gorel mo okki ɗum ɓay mo itti ɗum mo itti ɗum buuɗel gorel si hedde makko goro aroy ko salamu aleykum aleykum salam ɗum talla pen aɗa fota honan bisimilla go mais baba Allah waɗi an woni nenam ɗini baba koye jottagol noon gommi ko faalimmi noon ɗo de ɓande sawdu am ɗum mi natinaro nder suudu am to han baba kalen nafira oɗo
sabu mi sikkuno baba janal he nder galle ko tenkat kono janal membintongal hen ha heɓa hen reedu c'est impossible baba min ala ko paami e ngal janal baba ko ɗum waɗi bimami ko faalimi noon ɗo ɗen ɓande sawdam ɗum naatinar suudam to an oɗo ɓen mbo wuɗɗana e galle o joni joni mbo wuɗɗam mbo yaha fes no foti yawde yo min toƴƴanan koye baba mbo wuɗɗam mbo yaha gudde damugal men galle ngal raw mbo nari taɗo galle ɗo to nelo baba min ko onon godimi on kottako mi larande han baba debbo mbo kooli ɗon han si wiyama jooɗo han jooto ɗofto on muñanammi dar noon kam on debbo baba mi jogo on sabu ni o ko gacce ɓolle wari en baba ni en ganda ɗum e nder o galle neɗɗo ruma huuƴara ha genda mum heɓa reedu ga e debbo mum o heɓa reedu ga ɓaawa ɗum anda kay o ɗum tan mi jogino komi haalnima baba haalam hewan ɗon a pare yes ay an ko leɗɗa ɗo ko mi jabarakoma ɗum ha tuma kala botte en jahen to dental to taw bolonda e piijoɗi ko noon jaboromami sabu kala ko ara seede darsako ɗon jaboromami mais ok baba mais a yan mi anda ko lupiɗagam ko ma guiro e dow no ampulo genda mon heɓara huuje wiya rutimar leyɗe on sanga ɓawa baɗon ko e mon ko luumo gorko mbo sodani e moɗo yo wana gorko kono si Allah jaɓi an e dewda sabu ɓe bi ko wonto yeeso daɗani ren an yergoyo mbiyami yerga inna o wona ka wodimi wodani kam wodani o galle o wuɗɗa ɗo galle o ka wuɗɗata ɗo wona an a faami coppe joni e mawni ɗo yo hollanamam woni sanni joni ya hoɗam daltimo ɗa nawa yawa rikkis Botani. adewri jooɗo Haale. digori Naam. mi ari wotto Mi arani baba, mi arani. o mi bottani o mina bottani inna ala bisimillah inda andi wuli wuro ya an ko ngol jaygol baɗa hakkude yimɓe ɓeɗo ɗo walla ko a faraka no ñama ñami mani ñammi ko a waɗa ɗum ha ɗumanteɗa ayo a bisimilla botta de bisimilla ñamen bisimilla Dikori. bisimilla ñamen ñamen bisimilla Meja. Baba ko jamini roder way non ko banani jam leri ndaroni. Batar laalo ni ɓe a balani biyono kon cukalon joni woni ɓaalo laalo ko ɓe a balani Laalo woni baba ɗum ɗo. No, ono ɗum mbawro ñamde baba. Ono on ɓurani ha. Non baba, non, c'est pas possible. Laalo. Ɗum ko toke labde madde ono balli mon di piidi cumi baba. Mbo jiiɗa yo ko peƴƴon ga cupuron dayon ga piiw. Na ɗum ɗo wona guure woni baba. Non. Mais baba ono gandi an tigi an wandi ko min gon ɓiɗɗo moɗo merci mi o wattu mino ɗo. So ndini si defere an kalno kam bom si woodi ɗo tewuyeyre he saare he han coodon defo burdo no yimɓe ɓe ɓurdini laalo ɗum wiire laalo madde hirani yo ko ɓuri guluje naɓere goppire ko ɗum ko tooke laɓɓe ñamɗo ɗum yo tooke ɗe ɗin to reedu ɗum ulde woni ko ulde ran ɗum watte ono goppirte hirani yo no baba mais baba ono gandi min gon ɓiɗɗo moɗo gatti wattu mino ɗo no ɗum ni defere on han kalno kam bom si ɗum woodi ɗo tewuyere e saare he han cooɗen defon bom no yimɓe ɓe ɓurdini ɓurdo noon non mi atan kam min ɗo ɗum no ɗum ni wona defe ɗo mi wara ñamde ɗum homboy madde Allah yara Allah
Ana. Jao. Pare wona. Aku dulu. Wala di. Nyala. Yo. Nyala. Yo. Jantan ha. Jantan nyalin. Yo. Ah, diwuli de. Dapat dong kamu sedang. Jao ne. Ala. Kalau nyala. Jantan. Nyala. Jantan. Ana ona kan. Ona be amat. Iya mana? An guru mo. Hetang ki Maria. An ampare o ara hal nara. Ona kudu gatu ya. Ya ba. Kono ngone ko juri jibini ko boy ba. Dubi ja. Hono. Yo. Ba. Anala. Yo. Wala yo yaji. Aga undane yimbe tuba ko lab. Minam bayar sama me zamtan kana bakka de ko wodu. Ko dani wi ko juri jibini ko boy. Hono. Anala. Ya me wari mai de baba ba bayo edom. Andi babiri ko joni ko bela ay ngada joni. Jao. Jabana ko fi ma duna bam ati hamina jon do. Pesa ko ora men. Ayo bay ko kam ko wattu yoni o halte. Bina me halaw. Ko bina me ora pi on gari. O wala ora pi on gari do tangani. Ala ko heddi. Jobbo fi tima hola. Ala ko heddi hola. Jobbo. Ko hono wala palam do landana wambe. Di ditari palam landana. Sabana o ko ma aslo ngol makko lawol ko. Wori hala ko mo jugilimi. Dimbo mi jabara ko mo. Hatu makala wotta. Jahan to bantaro taw pi jodi ko non jabrombo. Dan ko go. Sabo kala ko ala sede. Dasa ko dasa. Ma ko fulbe anono. Disalli. Oh, mi fala landana ge tari ma hanan. Go. Ko idi hen. Mi fala landana do galam to ko makko wodro na wala ko mo wodi galam. Ko woni go. Dimmel mum ngal. Mi fala landana o kan jibini mina wala ko min jibini mo. Sabuna o ko ma asin wala lawol makko ko. Ba asin o mo yije welta, mo yimi ko mo fala. Mi mo haadi ko re. Bay mi abi mo mi ko me gaynana do awra do awra. Mama ko orambo fala. Dimba dikori. Dimba mi wara o ba mo ko ngel tan wodi. Fala ka ngel fijirde. O e janga école ba mo fala ka école murgo. To o ba mo menene gaccondiri. Sabu uji buy ko hakkude amen ne. Bay mi o ba ko orambo fala. Allah faabi non darimi woni mi padambe. Kappo mi ndugo amo hatide. Bo mi hemodum. Jami jantimi baba o. O wi mi andamo non. Kono ɗimi andi o ala gan non ɓe nden so enen gandi enen mawɓe sarɓe enen gandi ko goɗɗa ko ɗum gomi ko goɗɗa ɓay no woniri noon Allah faabi gonmi hemuɗum mo okka on ha seeɗa mo joɗɗi noon ɗon min gondiro seeɗa mo rokki mawtuɗo ɓayen omo yano duuɓi jeɗɗi ngola hoore ngola ab mo naqani mo neldani mo noddani wonay haadu mum a juɗɗo gila hoccide dow ɓawa mo naniro wonandema o hocci reedu mo noddimi téléphone ɓay enen gandi omen jamanu ɗo ko ɗemgal ɓuuri yawde téléphone mo naniro wonandema o hocci reedu mo noddimi téléphone ɓay mo noddi kam téléphone ɗimbo yo mi jabara ko haru ngala gasso am enen pi enen gandi o hoccannemo reedu nde waɗi gacce ha ba makko ñawɗum irsi o wonay noon saabu huɗum maayi noon ko yurmini waɗani o mi falamo lamdade gueɗel tat ɓengel o ɓaya mo suusi joɗɗinde tugaldeyel pongel ni heccide ɓarak bo woppa ɗum ɗo duuɓi jeɗɗi naɓani neldani finnani andinani wiyama yo no yetto woppongel cukaldel mi lamdi onon ɗi duuɓi jeɗɗi mo wontoɗe mbowani mi lamdirimo Allah hina ɗum no hoko mo wonto ko mo fiƴƴi walla mo fiƴani mo haalna mi mowoni mi sikku anani bama ko leɓi ko hoole te kombo haallo ko gongi min mi andama ta en karno heeɗi bedaje walla mi heetintanoma duuɓi jeɗɗi ɗum wona balɗe jeɗɗi hoole joni noon mboyo ho an ana suusi tenkinde cukalel pangel ni heccidde ɓarak boppangel ɗo mbiyangel wara fiij an on ɗin duuɓi jeɗɗi ho a fiijron han kalnamo ho a fiijani han kala kalnamo ko ɗum mboyi ɗon hoole wona no mboyi awa ho a fiijronna walla a fiijani mais non mais baba min mo handi komo lamdi kam ɗo ko ɗum wasata wayde mi lamdi on han min komi suka han o wawra yaade Europe no ronni tawi tubaɓe baba fongi noon mawnude no ne façon neɗɗo a yiyat ɗo yimɓe ɗi keewi ha no miijorɗa e ɓen toon
me aya woɓɓe ɗi dari woɓɓe ɗi jaha woɓɓe ɗi ñaama woɓɓe ɗi jara ko boreɓe am gon toon wiya mi watta ko e batta ko ɗin fof mi waɗa ko e batta ko ha mi heɓa haaju am e maɓɓe nde e taw min wadde mi kewɗi jowaɗi toon amira taw ko sénégal e france ya e taw min dara ballon ma hono kan juɓereɗo gabon afrique min jaha min daroya e ballon min yaha e sat hono ganduɗa fedde maɓɓe mawɗi hono 31 décembre ganduɗa ɗon kiraɗe tubaɓe cansodi min jooɗa fesareji ha heewa baba min jooɗo e ɗima e seedi min fetina ɗum fijindaru e tawa ba heɗon mi aka ɗum fijindaru ko fijindaru ndugo o ko mbiyeɗani ko fiññi oɗo ha goɗɗum fali ko ɗum mbiyeɗa e hay minen min piji min jahano gesa min mbaɗa bombolaji min mbaɗa serve waɗa kalira ha ngoɗa ha allah lamɗo jenga ko fijindaru ndugo o ko mbiyeɗa ono ko ɗum ganda ndu ko tuba ko mais ok ɗum kala mi wawa ɗum haalde taw min suuɗaki ok min ko makko woodi min wawaramo suuɗade e ko ɗum noon mbiyeɗa ok mi wawan ɗum haalde e awa par ce que mais baba min duuɓi jeɗɗiɗi ko mi ronɗi pi ko jeeɗaɗiji nayyi ɗi tan piñi ɗum hewani a e pi kala min komi gorko min mi reɗata min ɗiɗo han hombo heeɓi ella e ba e heɗo kan e an yaade ko golle mehe o ati e an ko are tas mo ñawo piɗo ɗallani du jeeɗaɗiji jeɗu subhanallah mawɗo kaw laramna ɗo mi andi an ko horindu walli wangu bo be babba ɗi maayi ɗo suudu mum to leɓani ɗi leɓata o ɓirgol mi haalnama ɗo kala hunde woore min ko baba mi haaldarani jimiri o debbo am on ko min debbo am on ko min mari ok ono nana jimiri o debbo am on ko min mari wona goɗɗo min min ceeta goɗɗo ala ko wawi ɗon ɗin ko koñmon réunion on noddi toon mbi on ko banda funda mi anda ko hono min wona hay goto noddiɗo am hay koñmon nana ɓaare an ko wonɗon ɓe ɓiɓɓe ko ni ɓe a yaha tan kalda he makko ɓiɗɗo ko ni wayno hayre ni a weddimata dow han dow maɗa asara a huuɗiran e dow ma asara jaha kalda he makko wona e min mi susarano ba ko ɗum ɗo hono mayre lone niɓɓaje haano ɗum ni ala ko ɗe mbaɗi ɗo min oɗo wontani pullo oɗo wonti tubako de o mo jiimi ɗo enen ko mbaɗen kalde he makko ko ɗum woni ɗon jaha kalda ɓiɗɗo maɗa wannen min on kam gandal ala joni fatam jaade on sumade min on min ɓorno jaani neɗɗo laaɗo wona ayi ina yaanoɗe nam rennede ma mbaɗa assalamu aleykum bandiraɓe mamadou skerta fuladu e salmina sukaɓe fuladu e salmina rewɓe fuladu ha seeɗen ɓe ceerno ousmane wacci ko mamadou sket salminama ko ceerno mamadou sket artuta fuladu awa weena gawnira ko adna lawge nodde baba ñali mbimi baba ɗo saare ɗo ala galle joguiɗo courant fimi wawa sattude wam ordinateur guila mi yetti ɗo ko oɗo ran jogui jaygol am awa dose jam kewɗi wonno piiji kewɗi koye oɗo goni si ɗo saare ɗo ɗi woɗi galle joguiɗo courant han mi sartane o hay somi yoɓa han fimi wawa humbodirde ɓe mo wondunoroɓe koori di koori waɗo neɗɗo an alandaki bamma hono hen dungi bamirse an alandaki bamma hono juumri heɓorta alandaki bamma hono hen nene ɓoggise alandaki bamma hono lappange piise aɗa welamdoro yaade mi anda hono ko ɓiɓɓe tubakoɓe sarden digoori waɗo neɗɗo awa ko wonta yeeso noon teɗani yirana mi yergin ayo yeɗoɓe joni suuro jibidaɓe han si Allah jaɓi hen ok baba an baba mi famanima
mi yotti ɗo ko mi lamdima yo c'est impossible ko mi lamdima yo hawrani am ɓe joni sa ala jaɓi aɗa jibinta ɓiɗɗo baɗɗide mo tanima tubako arama waɗama ɗo ɓiɗɗo eleldu ni Jabbo ala ɗo bobo am giɗi mbimi mbo inno ɗo mbo hajjiraki ɗo mbo wottaki ɗo makko kala mbo ino koroje makko mbaɗi way makko ɓe enwa maɓɓe jogui makko kala mbo yeehi min kala noon joom bobo mbaran pammine so on ari tan min kala mi yeehi galle ba am yani wulga mi yanda o jago ha mi asran to juuɗe ma ɗo mi laaɗo joni baba ñali da ñal jam tan ñalla jam tan baba ɗo maɗa no mi ari kadi ko jam ko jam tun ha bisimilla ɗi woodi ko paale mami torade ha mi yamirima paale mam ɗo noon torade ko baba saabi allah ayi baba min mbo jiiɗaɗo min ɓiɗɗo ma o baba kalesi mi addu ɗum ha yeewte none no miijorɗa fi kalesi mino ɗum no jogori min hay gartugol baba ɓooyi komi yotti Dakar kono nden ɗi woodi ɗi mi liggintinta ron goɗɗi kono baba ɗi woodi ko paalimami noon torade saabi allah baɗanami ɗum e hoore nelaɗo ay o jeeguyel na baba baɗa feere ha mbuɗana e galle o mbo wuɗɗa galle o mboya fes gudde damgal men galle ngal rambo naritaɗo baba hakkundam he allah mi darnanamma ɗo étage ha rawa tijjoro ha mandama mbayanade mi ha nawɗon baba tarana wawi ɗum waɗde billahi baba ɗum waɗana min noone no miijorɗa haalesi min ɗum noon jogori wattan feere ha mbo wuɗɗa baba a pari ko leɓaraɗo tambinomi ha mi haalan toroma saabi allah bannami a pari pi ko leɓaraɗo andi ko paranam haalande digori mi wara e wom komi bammaɗa komi jibinima ko wona basal tawɗa ɗo galle bammaɗo ɗo a jibina tawɗa jawdi ɗin ɗo a yahoyat ɗaɗa jawdi ɗin ɗo ko an fallo jaaɗa jaltoyɗa ɗa ɓoyɗa jawdi min dimankagal am ngal mi yeera ɗumen saabu jawdi de dimankagal ngal gondumi ngal mi yeera ngal saabu jawdi ɗum mi haalantamani an a jawdi a habbi jawdi ɗum ko roya puɗɗoɗa to yayi immoɗo yo o habbi jawdi wona min kollata hono hebbini jawdi min wona min kalanta ɗum mi yeerade konngol am ngol jawdi yo
nenno bamma ankala baɗɗa bamma waɗi goraji ma e piijaji ankala mbiɗa a yahat mami yaha mi jooɗe dalle ba am mino wawi de ko mi wawi seeɗa ha jangude ɗeɗo balɗe arnawɗe mbiɗa ɗum e mbiɗa anda wallahu allahu samad ɗalɗon ɗo a wi ha ɗo ta ko dum hokkere waɗiran ɗo ɓuru allahu ahad ayo allahu samad yiɗi ɓe jagara ko ɓuri hewde koye kero maga sa ɗon kam toɓat hay sarde mi toɓani ɗon kam toɓat ha he ɗo noon mi janggarani ɗum e anta a saginani tam nokkande ala hanmi defata nokkande ala e an nde ngel lamboyel ngel mbaɗnoɗo heccan jeeɗaɗino hano on kam ala e jura birongoy ham han on kam ala ɗo mi yaara mi yeehi ha tafi am ɗe kan noon en jaɗa diyam toro ɗe e muña tan en bottora e nokkande ɗere neɗɗo no janngo ɗum ɗo tan ko ɗum tan ɓuri salamu aleykum alano he dula wona antu wona yo no banno alano janto wona no janga do le wo woni monen bismillah jo ano han nande beltiɗo seeɗa han on kam yo he wonano musidɗa kam jam tan woni tum woni yo alhamdulillah yo jaabo alano ɓen gure nde alhamdulillah leɗɗo ɗin ɗo jangde ande allah wiya gilan a iwri ɗo makka addanno ɗo yimɓe du'a uji ɗono neɗɗo yeehi a wakkilede hono tigi hono tigi ayo yara ona no mbaɗɗa jannde jantu wonɗa mbiɗa mboy nedduno kam ɗo kaadi iwɗo e goɗɗo iwɗo Europe nedde ɗum arde kaadi addanimi ɗo fannon dirna kam mi faama ko mo mayri quoi ko noon tigi kam mon jangi se mo wattini mo jinni welma jande ɗo ne en batoni han koye inde an ko mbiɗano hono ma ɗum waɗi mi wawatamo jande mbawata joni a wawani ɗi e nema nanade ha ɓuuri bon andi ɗo gilan ɗo mbo andi min ga ɓuuri e makko ɓuuri kam janggude joni komo jata mi era yoola he makko kaw ko ɓiɗɗo mon on nundi on o reedo boyo mon salmina on mbi wona seeɗa mon lamdo siko jaam tan gonɗon amen goni yo moye gira moye ɓooyi seeɗa de moye hinde mo heeɓi kayraji hamo fuɗɗima liggade allah ɓeydunema moyo hono faano o nudde kaare seeɗa gulujo 60 aljuma mo mbaɗa feere jeeha Kolda di ɓeyde du'a o ɗo kam ñallan ha on ɓe baɗe ko du'a rumi wonde ma boy sa yeehi Kolda aljuma o han mbaɗa feere noddiɗa koye o numéro wawma noddude kaare o ho numéro taw oɗo numéro oɗo o décembre ɗo moƴƴude mo hande moƴƴani o kam alhamdulillah noon tigi kay tare tugay ngel jangga ha sanga jobbo amen ani ayi jang saare mumede kabir to e to saare e sera mi rewi ma ɗo ko goɗo kor kemmiɗo jangguɗo ɓiɗɗo ma dalemo jangga yanni mi torimama dalemo jangga wakkilima a yalla ɓeyduma anani amin a nangat ɗo e kaw jaram du'ima buy jaram ne nam dépense ala hande mbaɗe ɗum ɗo hakkilnimo bobo nda ɗo ay ko mbokkan mamo yasoɓe ɗo maaro gara tagginen bottade ayno han nokkande ala nde Allah ari kono an yimɓe kadi an awawan watte aga imorano leɓara ana yera on ɗon ɓe jeeyaɗi mi mbira e jobbo ala ko janggi debbo mo janggi tan e min andi an ga ɓuuri kam janggude hoore wala ko watta
hali gogi hali gogi do kala ko gogi a jangini genda ma o dina e dum ko wiire do bi debbo aljanna mo leke ko de genda o woni de genda o kala gono woni a jangini kam do mi ala ko mi waano Allah waɗi joni neɗɗo kono noon ko labɗaram jangguinde koye ko tari raw jangguinta inde ɗi kay kala mi holli ma bisimillahi rahmani rahim kahe ulozu rabbin nas goɗɗo mo tawende an kollam assalamu aleykum aleykum salam jogo abe abas ana jam tamana jam tuna ayo ana jam tuma jam nona ana non jidde jam tumo e mo hanki e tampere waɗi ɗo mais on hanki pimen ɗanaki e ko ene biye dana mo l'hôpital e min ko tumbere jamma bon hanki pimen ɗana yayno ndiɗi amne ɓay kono lu karane ɗum ko ga neɗɗo tigi taw min o mi sikkuno ɗo kambo yo ranga mo hanki hano min tampo ha ɗum ha min jawo mo tampuno buy noon mo tampuno ɓe bindanoyimɓe ɗo ɗumante commine tele e joni anndi neɗɗo janngani tawi ko ma aɗa ga ɓiɗɗo ma wona ɗinin ɗo ɓiɗɗo men ha mboɗi ha nannamo ɗo ha moftode ɗo e gokkimi ɗo lekkele kono mi andano ɗe jarni se e joni ko ma mi addali ga ɗo rogimi ade ɓuuri woɗɗade mi taƴi ɗo galleji garmi ha ɗo joni mbaɗa nannamo ɗo bidi tan joni mbaɗa ana won tan won seeɗa e ɗum kam anna ko nede cellal wela hebde cellal wela on gerride on gerrino fe imami hanki jemma pimen ɗanaji kanon kam ombo lukana ko tawmi ko mamina yam tuna nawno he aweran ayo yam tuna onan ono jannde ko rongara no hoɗa ko non de wonide ayo jaw Moussa ko angal Moussa wallahi ko angal Moussa wono de ko wodi ran ko so de lekkera ko non jidde hanki mino yo Moussa no ko non ayo tampere heran he may ha ko non nawno ono jannde ono gerde seeɗa hanki mi okkaɗo o lekkere ko pimi ɗo mi sodo lekkere commiɗe e kono ɓaymi janggani ɓe min janggani joni ko ha mi adda daranami ɗe honoɗe jarde ɗe eni ɗo lekkere ni hay juma minen hay hunde ko min gandi ala jamanu moɗon o koma tinno ɗon tigi noon eni ɗo ɗum ɓe bindani min ɗo ka heeɗa oɗo noon mawnude oɗo ɗo mo reyi ɗum yo so Allah jaaɓi a cellal woɗat ɗum toride debbo hanki tampere waɗi o ko boros woni pour tension eyi tension woni hoɗum taw wona ɗum hulnata ɓanndu ni sengo ngo ŋaɗa ko ɗum tigi ko ɗum e ko ɗum namuno mama maɗa ko boros o woni ɗum nangara adi ya oɗo ko tewon ɗoɗe mo hakkilade mbimi mo ɓaŋal goto kikiɗe ka ɗoɗe mo hissade mo ɓaŋal goto on kala o ko esrel ga pour hoore nde e gul ɓandu kiɗom jangade kiɗom heetini kiɗo ko pour ɗum eyi mo ɗibiren joni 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 biyete kiɗo heetini kiɗo ɗiom jangantoɓe heetini kiɗo noon ko lekki vitami himo ñama ɗum ni tan mo ñama ko waɗi vitami yessoɗe ƴeewu an andita weltan eɗo sagi ɓiyamo mi aran mbaɗare maɗa no jogui guesoɗe mi aran mbaɗare no ala do lancendal ha jogui guesoɗe buy jogui guesoɗe e mi weltima nanna mi weltima e ɗo o jande nde tinno mo janga sabuna ko jande nde woni pim enen fina somi en janggani ala ko ganduno en jon ɓanɗo soda mantina ɓanɗo tina e jande nde buy tino noon e jande nde buy ɗum koni ay ɗo mi andarano ɗo no yardere ɗo nami yarna mboɗambo faɗɗe awa jaram joggo yaram mboɗon laade de mi abode guesoɗe ɗe ɗi godi awa mi yayira o nan kone jam bisimilla bisimilla kone jam nene o pikan ɗiɗɗo ayi ko jande o ya okkudammo min andi ɗum joɗi ɗo ham pimo ƴattani ɗo okkimo hamo sode ayne a wawano kam akkude hon voilà a wawa hi toɗɗo ko han on Allah andi inno han pi ko hay kaaleymi ala hay ina andi waɗi hande mi yaa ƴakka ɓuura ha ko noon tigui ha joni
sodanam ɗo anan mbiya koye bende minen mo jogani capannayyi mbo fada ɗi ha ñande wonde sodanam ɗon goto yeɗi olere heranede ko han on piiɓe jiiɗaɗe an on ko andi on wima yiide ko a moƴƴo hay buɗa heɓata an on gam ko ɓiɗɗo am on ko ɓiɗɗo am ay ko noon tigi ko wiidano ganda neɗɗo wattare mamadou wawi mo yiiɗi o jooɗade mi naatoga nder wiyami yiida hijaade ko kalɗa ɗo koko gooɓi ko gooɓi tigi a yi min ko ngel tanken ɗon mi hakke mi yiida e hijaade anani yawno noon defana en हर एक बात का ताना Mino mo ñaago a ñaagueteɗo anda ñaaguiɗamo yo okkat ɗum walla kam jobbo nde mum mettere karele Allah guittana kam ɗum ha ɓiɓɓe am ɓe ɓe gassa he jaam Allah ɗum ñaaguimami balla kala juuɗɗo ɗum ñagantomo jani a wallam ha jobbo ittane mum mettere kara para hew haala siko mbo haali gonga am fari laare hakkille am ki kala ki woni hew adana mi artirake ka nder ɓandu am ga mi heɓano wondire heɓeygure am nde ha par ce que ngel am ɓinguel ɗin jangga itta dépense e ngel jangi ha gayni nde mum janda wona ko naɓoya kam makka min he yoɓa am ha ɗi wawi wonde hanum tankel mo janga ha mbo anda nafoore jande ɗum nafa amen minen piyu ha ha ɗo ha kono Ayo. Bismillah ma. Yo mi yahani. Ayo. Ha jam tan ngon. Jam tan ha. Alhamdulillah. Kono sa ne jam tan ngon. Ha jam tan ngon jam tan ba. Ba bismillah. Mi hepi sey ba. Ayo ko non ko dikori jaman ko mi lamdo no ko ne sare mo woni. Dikori jaman ka. Ha ko do rigi. Ko beldi jam ha. Sey Allah rigi. Ko falno hollede. Awa. Ko mi nota bengel am. Jabu. Na. Yo a gara na babe do kaw ma pare. Ba bismillah ma. Mi jahani. Mi hepi sey. An nande heɓe a jahoɓe ni ɓeɗe ɗo are no wano jooɗo oro jiɗi caman jooɗo are jooɗo ba seeɗa awa ɗo ko galle maɗa de awa eyo mbimi naɓanam ɓeɗo roro oɗo kawma paare ha ko on ɓe lamdoroni ba o no o ñarmini go yeso wasi kapala ɗo ɗon mimi susora o de eyo hare on jaado ɗum de hare an kalan bimi ɗo ko galle maɗa ɗo ha ngel ɗo ko ɓinguel amon ne anani awa yaade ɗon he maɓɓe nan inna awa jarama ba kam mo taɗi ɗo raw rayo ɓa kam ɓuɓɓonande haales komo moƴu laaɓɗum ɗum Yoba. Naam. Ayo arga. Yo watu do odo adna do. Barke Allah bijo ko ɗum tigi jangi bambade anno yo ko tampira wodi odo adna do. Dare ɗum ɗo ɗe oɗo sakke jungo cen ala fowru. Wodi liggo rek ala ɗeɗo ɓe sukaɓe. Ganda
Waalaikumsalam. Namtan. Namtan. Nyallo. Nyallan. Iyo. Namtan. Namtan. Alalo babi me do gere rek. Wana ay melni ala fornare. Adda ko ni rande do. Namtan de. Bibi ko jama ko namtan. Ko bidama. Bismillah to mon le mon da jodi mon da. To yo mon don. Assalamualaikum. Dikoi. Ya. Ano ba? Alano. Kamdangon. Kamdona. Ya. Ano? Alano. Chef. Oi hedi ko. Halo sawa? Sawa. Babi. Kamu di kita jalan. Oi semua. Oke. Nah, sekali sah. Apa? Halo. Gare la bema. Gare nangi jang. Wada fewe padam jeta padam ayo wada fewe mi hujane padam no bagaya ba fata heda hoko badado hoko badado gara gadar galam ga gadala mu gadar galam ga banga bidamo laba ahanani kam o wala ka wodi do galle o ko mi woni bamudu si wadi mako metti man no takam kala kam ra usura kam ko ni gimma gadala ma gadal gala ga ngana na babida mo halani kam wona ni watte kaw diko ni mala o ko tini am mawle o million gondino oro men ko kimbo on kalis nuldan woni juma di ko no e kal jan men ko kimbo on kalis gilam bayi mo jodi hebon kalis men ganda ko boni hedo afala ko laben taw men boli mi mala he fa do dum ni halam men Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jobo. Yo, apa? Nah. Anyal. Anyalla. Mi ata be fokke dum. Di. No fa yaade jonjo. Alano. Alano. Nyal. Alhamdulillah. Ko jarga onon ka. Mo jarga? Yo. Sawu yambe gari. Be kalduno da. Moy be gari. Ya be mi haluno aljuma. Aljuma. Ha. Min ba me jiri no joni. Mi wararo yaade joni. Kono bi anaka boyo. Joni be fersi. Ko buri yaro ko be ferti hangal ala bingel angale yo jangane ha ba non aljuma mi nobe jon non aljuma ala de alkam sa ponno mi bidamo yo jangane kan yi nafore jannade bismillah yo ko nafore jannade fala yide yeso seda bismillah ya fisi bismillah mi ya hira bonko akan wala tamkat ya tampun masak jam mana awak tak ada ke ni aku hedi aku bomot ya laulan hai se Mama ya, jujur ento mau di. Ya. Kalta ko billahi ana do ko weldi do ko buri welde ko ko me jani Dakar jangoy go mine kajje den jaada tan hakkunde ma Allah kay won wayri mo yide walla jam taw mo bodda mi weltima ay wala jamaano mona do kala ma janga ni maktada no ni sebe nyon do ta ko la e was ni hande mi tam hande nange ko wurna e woni mi heppi do hande wala tan de fe bodda defana agak ini anak dah kan.
Mamad Skersa Fuladu Estalmina Sukabe Fuladu Estalmina Rebe Fuladu SRMB Cheikh Ousmane Wachko Mamad Skersa Salmina Ko Charno Mamad Skersa Arta Fuladu Awa Kido Ambo Angoro Njada Domi Yanima Angoro Njada Domi Yanima Kido Ambo Angoro Njada Domi Yanima Woni rewgal munyagol Waalaikum salam. Modi Bent. Hono asal minta. Wona hirodira adi kam do job. Ko addi mado. Job ko anni. Ko me wonin ka. Anda ko badda. Mi halna ma hunde wotere job. Sa nani dimo rigi rigi ko mo kongol. An jobbo. Jobbo. Honno wara imi der saare mume. Jobbo. Yobe aroye aljuma on okke be bikku makum. Be ara ha be hewta. Jobbo. Ko galle jarga do gama fof jodo no habbima anda joldu anda jawru jobbo tawa ko jarga o imminta modi abas ha ko maada tawa ma ala ko wiya don sina wiya be min firti okkani hande mi okkani jango jobbo dum ko kelli non jobbo are ko lebara ko mire ande awa leb haade a bismillah an ko dum ittimaro arre an nyomo arre gilanto galle maro haado galle am do tawa kam do an mi lebanta din ko mi halama hunde ro be ndesar mi halama ko laabi pos ko be takam to galle jarga be be kam be pala fi la bingel amgel dum be kal bimbe awa ba no wana min tan wodi ngel mi jogi be ngure mi yeyya mi halta be ngure nde si mi haldi mabbe men kawriya on somati aljuma o mi ariya mi halama ko laabi pos ko mi okira dum kaldu me mabbe keroda kam non de ko mi halanta ma do ay yardi do helowde ta an andi kam rigi jonno mi ari mi halde be nguramde lamni mi bingel ngel yo faala o do watta jangude faala ka genda faala gendirade école o ha min jana fa dum do mi landi kala hono mayde debbo am yoba ka kala do wi kam yo min de sago am na en tanki nanora bingel ngel janga ha gande nafoore jande on sumadi en gokkirangal gokkindirenge e jon non ko dum mi halde mabbe ko bamiro ba andi wana min jodo do wala ko faala de bamo jodo yoba o jodo na ko be de adi ngel yo faala jangude jodo e rago mi halna ma hunde wotere hal kedo kam dum mi halna ma awa jobbo mi halna ma hunde wotere hal ba ko hala kewda hal o jamanu hande sa yi faala do bingel mangel okkitiri fi sabilillahi wa rasuli jobbo jamanu hande welani rewbe heewi tew worbe den sadi adna o sirani ko lebara do ko pi helo kam rek leb ha adna o sirani kala mo jiida do jobbo no ande biddo mum ko der galle mum bano wi tido hore joddon an ko atambinani hore ma an ko anda hore ma ami do yaade hodo ba man da ana do ani kala ma ko dum non de ni sala jawdo do kan ko no hani Nanyala. Ya ba ka jaru ni ko boy si jabu pare kan bo ara mo ko mo pare. Aw mi no bon ara jodi mo gay ni pi. Yo mo ara jodi nan. Aw. Calmena ka mama nan. Aw. Anan. Wallahi mako. Wala damo. Mi huldan biddo meden. Say mi man huldan ba enen en. Mi menen nandi ha kono ko amo bangi jikko. Wala kala mako fi. Jabu awa odo na ledo are moyo waktu modon o yoni arin yo jodo sere jodo batto kam amma bata tan bayno ndiran hole yoni ay hanni hole ko ha mi halna ma seeda mi waajo ma seeda anani wona wolde non mi yawirima walla mi hulduma mi huldanama min ne ima ha mawɗa poɗɗa no poɗɗa ɗo ni kono noon jahoɗo non nden ni saare ko ma jiɗɗina ɗum seeɗa ba yiɗa ɗum anani mi faala yahi han hano yaha noon ginni caƴi dakaro han wiyataka caƴen ɗi mawni ha no ɗum ni ala
a yaadani e nene ma a yaadani he bamma a tawiyan toon bamma a tawan toon nene ma hol kono ni la mi haalnama ɗon nene ma e baba ma a yehiya muña ɗum woni nene a muñi han ala ko dattama ala on ko a heɓata te tinnoɗa ta jokkani selemere a toñama muña ɗi a waɗi ɗum ta a heeɓi nene a heeɓi baba aw ɗum tan mi falama haalande anani e to toon kan kala a yahiro nan kala ɗo janggoyre qur'ana dine Allah ɗe waɗa feere hay a yoɓa hat kalna kam ɗo ne on meɗen kadi kon ko neɗɗo yo yeeya ko neldere maɗo ana yaɓa par ce que jande nde iri ko nde warinto kala mi sikko a yi ceerno gonɗo huda o ko mboyiron ko namuji ɗimbo addiron ɗi te mboyi mbo haɓɓirima woldema ɗi pi namuji kala ɗi jottande fuladu pi no foti fodde ni caƴi en te ɗum mbo imani te en jii nden saare ro madina huda no wawde he caƴi kadi wona bom no waade no ɓurdi ɗen wolde maron kala gokkirteɗo gorko o jangga juuliri debbo o jangga juuliri gooro he maɓɓe wawa rande gongal waɗa hake ngo dangna rangal a ɗo de no a yaade no ginni caƴi gabboɗa école ɗo ran gartoya ɗo poreɗa okrede wiyeno a janggo juuliri wona a wawa wiye yo min ganduno ɗum e jobbo ko ɗum waɗi ɓiɗɗo muɗum o tubako taw wona noon a yeyan yanditinoɗa jangga kala ɗo jangguire qur'ana jangga nema ɗinin ɗo de ay nema andi ko ni a mawno tawɗa mo muuri a wawi o mino jogui ñamande woore nde ganduɗa mi yoɓande anani nde ñamande an tan wawata kam nde wallude o mama ko kada kam ɗum ko e piiɗi mbadiranode ɓurno yimɓe sappo kono ko min Allah artiki mboyi kam noon debbo kala ko ñande o ñande ɗi waɗa ko lippiri ñande waɗi ko warde an lippe mboyi oɗo noon kala ko waɗi muñambo kala ko mo wawi wadde muñambo ha heddi hunde woorere ɗum woni wattu Allah ñande kala jiiɗa ceeteɗa on ñande wattu yoni mo juulani mboyi on lippo ha darɗa leggal dal ɗo si wi amani am wiya ko min gawari mo makko ɓangi ɗum an ɗon honnima gilan o ari te mino andi o ɓuri kam janggude gilan mbo ari mo meeɗaka manko e makko min on bomi jolɗa mi arata mino hanggora watta wona weeriyam mboya kam hanki mi yani ano jona wiyambo ha mi yoɓa mino andile makko ɓuri kam janggude awa nden ñamade paalami an kala mi anda aɗo yaha e o aduna mi anda si a artoya a tawa ho bape beltiri a artoya a tawi bape beltiri ta a wawa ɗum yoɓede yoɓoyde kam nden ñamade ɗum tami ñaguima kala ɗum waaloyi tamin anda min weɓ ko an han a yi mi welane mama han ko an jaɓani kam an nanani kam ko mbimami yo a waɗat ko kala siwraɓe koroji maɗe noon mbanoon a warano ni anani awa sakko
ko leggene raw ko maraw e heccanki mi ari ha heccanki ɗo mi ari e ɓa ɓinguel ngel joni gila école uddi e joni mbimo no mbo arta mi anda ko ka haala gambere mi anda ko anglais ɗum ɓe janggata ɗo joni mi anda ko vacance o ɗum wawata arde haali gunde e joni noon nen makko ɗin tan wula fi makko bi mi joni fammi mi yooɓo pasel mi ara hono e ala noon jam to wona jam to hono meɗe tan ala hono gaynaka on ko sippiro ngo hono pino yewnirima de i yewnirima saare nde fop no foti fodde ni piiɓe jewnirima ala komi wawi haala wona ko jam tan gonɗa wona a waɗi gacceke i yaay boyji jiɗɗi wala yaay boy ko yaboy wiide yo a yawna e bimi hono hen ɓinguel meɗen e bimi o kono kay bimi ɗo Allah faabi mo adduno kalis kewɗo on kalis mo adduno ɗo o mo soodi tereŋaji ha heewi yaaru ɗum ho a soodi ɗum ɗa mofti ɗon ko ni wayno bembeni jibina on tere ɓeydi kalis ha heewi joni noon ko ɗum min jeeyi majji ɗiɗi min joɓay to a tribunal pour ha mbo wawe ɗaltede joni noon ko ɗum min jaano ɗo mo ñamama ɗon mo ñamama ɗo foɓɓe janggo mbo ɗaltede inchallah Allah newnu yan alhamdulillah ganda ɗum ayna saare meɗen andira cukalel ya o rek ko cukalel ya o cukalel ya o tini ko amin amin enen en ganda ɗum ni on tami huli ha bimno ɗum e ala wona en kawre e gakalal way kono mi yawlirima hono e oɗo le o kala ko musidɗo meɗen wonnen koye kala wona jaragueɓe maɗa ɓe ko ɓe hono jam tan wona eyo jam tan ha e tinnoɗe hono hen liggue ɗe ya seeɗa seeɗa alhamdulillah e o nanani pulaar de min kay mi déposé kayit o pati o ko dara e golle mi faala watta nan ka ko duwa o du'a di ay aw si Allahu lamɗo jawi wona ko jarigui maɗa ko jarigui woni e joni gaddoyama ɗum ala wona ko liggue si Allah jaaɓi a heɓat ɗum anen roro jippoɗa ɗo roro Mamoudou kono gala Mamoudou ro Mamoudou ha yo awa garoya ɗon calmodire ko ma jettodirende anen mino ɗo yeeya seeɗa aɗa ko d'accord bisimilla awa ɗo ɗi moƴƴi awa min jawro yesso awa temen nakam ɓiɗɗo anen awa jarama ba après mo addoyama ɗo anen awa jarama eyi are mbimi ndeysan ko ni rek sukaɓe ni hemɓe kam ba hono ça va bien jam tan ha jam tan yo tan a weerani ɗum palna ko ceɓena walla ko ɗaɗi mi sodani de a sodani de ko mbi mboyma bersa ɗum awada reeɗa o anta an tawa min waali mino ɗani pindinaka mino sikka ho ko kilani yaha mboyi kaw mi haalnamani ko mbimi homboyma jeeɗa kaw hey fadamna kammanel gorel mi falama ɗo haalande gueɗe ɗiɗi a nan ɗum na mbaɗa ɗen gogo demi meɗe yawara ko kam a nan ɗum na an taw ɓobbina demmet an tigui mi wirani demi meɗe a nan ɗum na min mbina demmet ko an tigui mi faala gueɗel ɗimmel ngel ɓaga koñma kolcon hoko teppoñ dewa ɗo jaaha lawol maɗa a nan ɗum na jahade te kala nomi wajama hunde wore kala gudenereje harmin ɗum ta ɓornaki ɗum an taw ko addi inde gudenereje oko addi nden inde raw gudenereje an on ɓornoɗa gudenereje jerga yereng aleɓade hakkudem Allah ɓe lowatma tentulu ha kewa teɓ an heeɗi bideji 20 litre ji jawɓe ɗiɗi ɓe batta tentulu e ko hunde wore ɓeya kam ɗo ƴemmano ɗo yande ana tawa ko ɗum jaɓoramini kaw koni inna wona ha jaɓɗa koyɗo ko ɗum jaɓoramini o a wini ami mantomani fanam tan en pamoden joni mettrema kanam fanam koko latan pistole hejara he koñ ma posoji heɗo kam ga a faala han pella min mino ñawdi hoko laaɓi ha mino ñawdi fangi pistole el a faala han polla min wonin ɗo ko pella bimi pello sila police laro police police woni kaw muñanam ankal kaw joɗo bimami muñan joni comité muñanam joɗo comité muñanam ankal comité joɗo bima yergo kana wara yergude fanam atta comité parce que min ma yaani mi yemetere kala fanam tan mi andano mi non fado bimami pamone ni joni fado ankal muñanam walo waaw boy joni jamɗe garo nani ha garo joni gadiro oto ha min ɗo wonde mawɗo goto mi faala garo naɓɓe mbo joni
ha oɗo men goni minen ɗo a fat ɗo kande clair o ɓawo mir ɗo rek jawɗo ono tan ɓe paadi anani jawɗo an comité ankala heɗo mbimami andi ono ko mawɗo kukalante o jabta famudede siba moɗo mettidi kara ha ɗum ne ala ha joom immo fulado ara jooɗo ɗo yeeya ɗo mi anda ko ceɓo yeera ko ɗaɗɗo walla ko haako kono ko gongi maɗa kon gopparo ligge mun ɗe galle mun ɗe ɓeygure muɗum ɗe ala jooɗo ɗo ɗum comité ankala muñanam ankala muk Allah jaɓi police ala ankala muñanam comité ankala ko biro muk police ala mi wirake jobbo police min ko jobbo ɗaɗel mi wira ayiɗa ɗo anko muñanam ankala comité ay yaaru biyamo biwa ya bona muñanta kam comité ay seeɗa mo aran muñande ɗo comité metti kala kono ankala comité ankala muñanam muk Allah jaɓi muñantama ɗum ɗon andano wire ni hakkude ma lana bakka ko bima police labdo ren ni yaaro police labdo ren joni noon bagage o an ko ɓawno laam mon welanaka beddaji ɗi pakkine ko bimi yaaro bagage ugaɗe bimami ko ɗum faltani de on laamiɗo moɗon ɗo oɗo metti kara eyyi falmi haalde mana o laamiɗo kanda anda makko laabi fuladu oko o mo mbiɗa laamiɗo moɗo men ko o laami kala fuladu ko goro wonɗo hakkude ma Allah comité e ko makko goro laamiɗo ɗo laamiɗo e makko laami fuladu ha comité ko noon tigui kadi wona makko waɗi ɗo salel gongel ɗo koldaɗo ngel salel koye ɓooyi duuɓi capanɗe ngel wattaka hikka koye mattigi e ko makko reki waɗi ngel ko makko waɗi ngel salel ankala comité on ndi moƴƴide ta ko on nanguno kam ɗo hakkude Allah mboɗal tan no kam ankala muñanam mukto tan police labdere Allah jaɓi on kam ngal Allah baɓe ni ɓe kam ngal Allah on bela kare so goɗɗo kala ka nanoɗe lan mi annayo an on mi hetinima eyyi oɗo kettiɗa kam an on Allah mi hetinima Allah meeɗi arero saare amen to saare amen to gesel fuladu ha garan attata c'est bon kaw ko amen tawno amelam ɗo ɓiɗo faare o ko on tigui suka goto amen ɗo gabɗo wiide dikkode jamal ha ko makko tigui oɗon garatno ko an tigui kam na amen tawno damal ma galle ɗo haala ɗo min daɓiɗa ɗo hawa ɓoggi pour nayi mbaɗa de eyyi kaw ɗum wan min mi hettinanma kaw atta fado joni fado nan koni alors boy e o pakkiriɗi jonda jaran saye c'est réglé quoi mi régli probléme o nane jaran nan inchallah jaran pare jarama kaw andu mi haalma hunde woro minen ko laamuɗo immini men ɗo ko noon tigui joni yimɓeɓe gara ha jeeɗo trottoadi ɗo yimɓeɓe keɓata dewɗo trottoadi ɗo otoji on ɓe dewɗo yimɓeɓe otoji dewar joni ɗum otoji perdawiyade toujours wona accident ji kala nanaɓe ha radio ji e télé nane ɗo mobel ngel seeɗa ngel yaaba kam ko ɗum tigui ko ɗum waɗi immini men ɗo awa mi watta joni andu batten ayi ɗo marché ɗo ko ɗum waɗi kantine heɓe ɓe jaɓani ɓadde kantingaji ɗi kantingaji keddide joni wattema neɗɗo am goto gomɓe toon liggoroɓe toon watte mabɓe jaaha jeeyaron nan ko min o hoore am meɗal yi jeego mi wona jeego andi kam Dakar ko ɓinguel am janggatno l'école eyyi to Fuladuron pi kolda o makko won toon janggoɗo ɓurɗo forde o mbo gañoyi ɗum toon gilaro wan joni noon laamu ɗum ɓangi konti makko makko he ɗum ɗo ɓiɗɗo sehlujo am kala goɗɗo gaɓe gadda ha ko ɓeɓe laamu joguimo ɗo mbiyo jangguinambo ha naɓa mbo leydi ha mo para jande makko e an andi noon baba no wade ɓiɗɗo mbimi mi aɗum laade ko noon wayi ko ɗum tan mbimi joni aɗa ko ñam daɗo mi yeyam mi okkaɗama mboɗa ɗum jooɓa ha e kaw kono wona min ɗum lamɗoma hunde woore min no woodi affaire aji paalani mais nda onon mbawi ɗo ni affaire aji ganduɗa affaire service ɗiɗi quoi ani minen affaire aji ɗi eyyi binde hay min ɗo jiiɗa kam ɗo mi haan ɗo jiiɗa kam ɗo kaani waɗa ɗini subhanallah ta en gollodiri wona bo ko a police balbo ngo ni waɗoyra heepi ko galleŋaji waɗoyra so Allah jaɓi e minen kanko onon ni men ɗaɓɓanani ɗo kono onon ni men ɗaɓɓanani ar jaaden ɓaara mi yeyan ɗo ɗo ar jaaden joni joni ando batte ɗo wawi wattu men he service lawol ando batte sa jogui numéro téléphone o hokkan numéro ma téléphone o mi ɓanno après jokkodire nan awa hokkam numéro ma winde ɗon jeɗɗiji ɗiɗi ɗiɗi fat faram taw seeɗa par ce que koye service gommi andude woni service a wawra ko service o yaha numéro o wa jeɗɗiji ɗiɗi e waɗi jeɗɗiji ɗiɗi mbaɗa hay waɗi hay mbaɗa hay kala goɗɗo waɗi hay goɗɗo yo mbaɗa tari waɗi tari mbaɗa jeenayi waɗi jeenayi mbaɗa jeɗɗi waɗi jeɗɗi mbaɗa jeego waɗi jeego ɗo rayi ha ɗum a noddi an ko jaarigi a min mi ala téléphone
jarki maɗa ha mo ka ando ambo sifata min mi anda ɗi beddaji Dakar on suma ambo sifanta ma piino woniri anani joni ando joɗo batten ɗo ko minen sal si mi pari tan mi noddanmi man si woni ko jarki ma kemmiya mi lamɗo mi abbo horo gonɗa par ce que minen onon min faala sabu heeɗi sarawiji kala goɗɗo e muɗum ko mbaɗa ɓaɗi affaire aji mi ta waɗi ka ha mi heeɓi mi yii ɓe addama client ɓe ha doga anani si Allah lamna en gerrat ko mi wima non inchallah joni parmi okkama ɗo ko jafoɗa coda goro nan joni ko jawɗa goro andu nan koye laamu men goni e service ko non mi on ɗo wonade joni no jafoɗa ha yawa nan anani ko coda goro nan jafoɗa anani mairie ɗo nan awa Muhammad ɗum woni ko haaɗi non min man nak o ɗo kam ngal Allah Harga wonta to kono mala oɗo somin keɓi ɗo ko andaro nan oɗo ɗum ha musidɗo goɗɗo ɗi goɗɗo e fuga awa yawde paare ɗum ko yet Bawa juga ke daun. Amal bi dum no hana? Ya kita. Jam tan hira. Jam tan hom sekali. Jam tan won do ngani. Modaya ni ha. Je. Wai hoba woni nenam. Ni? Jab. Amen. Tentu. Dan hira. Ya, angka juga yang ada bantu ini. Mana ahin? Dia akan dia ni mana? Alam non pada. Ni apa dulu? Ayo hino baru. Mana ahin? Ekan leo majane lao. Majane. Amin ya belum menjadi. Min anda do ibedaji do ala no min okuma do genna maro. Ha tamu da wanda bino ba be do bino garat do. Bino wa hile be ma min anda do. Anu na hedi tu wa ko de. Iya, mana ahin? Mana woni ha. Ekan le ana ah ina ona ya min heti nani ona ay pallundu ona na je joni boyri ona ay de ah ne amona comme asa ko ne ma wulli ha kona ye ne jaw jam tan boy yo ni fi wade ah ko non ma ga de do balde mo angilan kisa pingel mangel ya ana ona anga woni ram na ne nawni kona ye ma wa ya ah mo ni no ma fi be ni ah jam tan do ni ha mo ni non ona farali di ba ma de menen bino men garda ha ani min ko mi asa ko banno do bel angal mi yahi kolda ha mi yahi jawi gangal ton après ba ma wino ba andi an jogi dendira gon do gaabo on fala no don tamu falo madde ha jopinde xale ko o dula ha ko non de do mboya wi don ko mboy kam boya e hakkunde debbo do kirsedo ko do bafar kubeje do do mboy do hakkunde men sinjam mi ramata bi mi aw ba min ko konda mi yeyi ko amadam garbi sa mi warata mi yoniri ma ha ne am kono ko bingel am woni
nanti ha. Men jam mi lipare mi no manga dana mane mortai. Nde won ko Oh do gilam mi yotti be mam. Ko hay mi jodo ran mo adana ka. Be meeɗayde debbo poddo ni moƴƴi. O farmanajo mi meeɗayde ba. Wiire yoga meedi Dakar wadade. O do le ko do woda. Maydinani pulaɗo. Te kala toppiragol ko do moddo wa. Ko non de. Kenno makko kala ko no way. Ko kala ko no way. Ono en jaaraki ɓe moɗon koko ɓe ko ambassadeur walla ko ɗum ɗo ɓeɓe ko ministre mi ala mi nanɗo mo ɓe ngel ƴeɗa ko adde on ɗi ha ko noon tigi wona ayi wakkilede tinoɗe nan moɗoɗe ko moɓe an a yejiri noon koy ko noon tigi ha Defane am dimi adan do dum e dade dum. Diko wala mi pusa dum do hirande. Diko wala men tani mam. Jomba woni barna. Woni bari. Wona ay kala amna. E min da ay bobo danda kam do ay hali ko. Ayaram police arani kam. Ni. He. Dama no ni. Adon do tadi do dimi me adon zumal mi wada dum joba. Mi wada ko mi okima. Kanjo ko anda do yeyi hake dum do ika ko señale dido kala mi ya odo bedda mi odo kala bedda ro bura hewde yimbe mi am ko seda mi manje ko kullo ha o ya hetlam gom aranno be do to sare men ko debbo man ko non tigi ha o Allah jara ko don bayra ne amona ne ma wuli ha ko ma ko ne ya jabo am Karle ara kampanye bi. Daga dem to mi do wodi. Imam ben mitami yoni riwo na. Wona ayi. Rani baba. Baba. Ko non tigi? Baba men pala non taw. Do dem putude nyamde. Mi toro on yafu ye. Sabu ummi fala no yaade haaro meden. Jarani. Kawrinti non. Jarani. No worende wona. Jarani dum. Menen gande. Ay do sare gesen fuladu. Minen do min mama jame cincuno don. Kono ha hande. Habba hoore mudum andi on dalani goddo. Gude baleje meda don gadde. Ko wiide police militaire meda don gadde. E dum do wadi ni ko suka ya wadi dum. Kono nawolde ma o do wawa negol. Min koy ko mo yaado dimbi ko men kawdo do ko mo wullu. Ibo wara wullu ba ko yetere Allah. Ko fonno wonde duuɓe wono ya ko manda ko lewre balɗe sappo e joyi eɗon ɗimmo toon ha ko ɗon komin ñagoro maɗa nangga debbo maɗa no mbiɗa ɗo jawdi waani koɓe ceke ɗo ɓe jaara ha yo jaade ha min wimani ɗum fawe maɗande ha ba enen piinen ɗo inna awa bisimilla jooɗe kisoɗe mino mi haarino ko min mi yi'e maram mi haarino ha assalamu aleykum bandiraɓe Mamadou Iskerta Fuladu asihite dow musikaji Fuladu salamu aleykum moɗon Fuladu Mamadou Isker natte Fuladu